الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. شغل يتو دي الله الجول دي أن لا دا الله محمد إن جتي الله إني ما جمو نيم إسلام نيم تشلل نيم نغورنا الله ركينو إن du jewtubi en tawama Allah rokki min hikka kadi en tawama eden nyaaji Allah yorku men tawede mo wuri ha yesu mum dum non nemaaji Allah en baba dum limtudi sen limti nemaaji Allah en gaynata wa inta uddu ni'matallahi la tuhsuha sen limti nemaaji Allah e dow mon on baba gaynudi gasata wadde en jitti Allah e nemaaji mum en jitti Allah faddi bawdi men kon en baba yittude Allah kanyum furni yittirede en juuli e lalad Allah Muhammad bu ganduda ko kanyum woni aynur rahma kanyum woni zati yurmede cagal yittude Allah e juuldi en lalado en calmini bendirabe pop en dam fane fof do bi may wondi juubi kala en calmini en nyaaji mo du'a en nyaaji mi yafu en edrim e salminandu cierno men jibinaado men cheikh ahmadou ndongo eden nyaagono mo cellal eden nyaagono mo juudi nguurndam e timmode moddere en calmini imam jami' wala ko imam cheikh mohammedou moussa ba eden dangal albe me mer o e yaadi mo pop en calmini en badi juulmu wuri e dendangal ardiibe diini e ardiibe to bangi aduno fof calminam en calmi bam men cheikh hamidou moussa qadi fanay e dendangal en dom dom kala zurri cheikh mahmoud alfa en calmini e gardugul bam men cheikh hamid mahmoud e dendangal fof to en guppani hay goto gor fo en calmini dum indi mum e yettode mum e faddi mum di Allah fondi dum de en nyaaji mi yafu yo en nyaaji mo du'a en jitti Allah no bi ni gonden koy nyalawmaaji idi gonden koy ayyamu tashriq annabi Allah wi di do nyalawmaaji ko ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah ko nyalawmaaji nyamde hen ko yardi hen ko siftorde hen Allah Allah wurni bi taade ha timmi siftor Allah njetta Allah e dido nemaaji nyaagudo Allah moddere wadde nyaaji mo Allah moddere en nyaaji mo Allah jam ko jam tan heje neddo yo Allah ko en cellal joon nguurdan en bi bendiraabe pop juuleem wuuri o don jarlo o don jaafo yo Allah rendi din en yaafo en cellmini kadi jom tele o bu ganduda kala hitaade mo wanni o ardo kadi yen badde bandirabe julugo wuri kanko ni en calminimo en beltinimo e o nelarbe fof en bi yo Allah nawlu gollangal yes beyd dum ha hebdo bi cikkan en foto eden tawa heddi nyalawmaaji ko siftorde Allah en jay ko buru majjule di do nyalawmaaji siftorde en Allah azkaruji julde en laada subhinaadi en jaakere ken wadé hen ciagal tous bar juldi taski ha nyalaw mo neybiiji subako kaldi julda biya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la bitati fok siftorde Allah wadde nyalaw maaji di ka ciftara Allah kadi julbi kadi yo mat hakillaaji e ko imu en ko hen ngoni kon beydo siftorde de wonno Allah ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah mi tegrani yimbe e jinni di sona habinde wami annabi Allah yuk i'budullah i'budillah raw Allah ka annaka tamutu ghadan le ko jangotan mayta wa amal lidunya ka annaka ta'ishu abada gollan adunuma le ka guro shay amayta wadi dini ko rawdi Allah ko liggaadi ken suurdo Allah en agni neddo pawotodo
wala takunu kallan ala nasi woni teddede do yimbe bal annani tin pagitan a horema ndewa alla ngolla moddere e adunu tawiya moddere la khat wadi alruk en daraade e dum sembin en e dum badin bedi bandirabe fof julumbu wurni biden ni e be jarlo e be jafo yalla rendidini en yafo yalla ken ke tawed o do saambur ha yes en calmi bandirabe fof en jetti fof en bedi julumbu fof assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.